maliwuri ɗum way machallah hande ke moom hande mbaɗi promenade uji belɗi baɗɗi fayida machallah wallahi mais bon min noon jaggumi wonko ɓuri ɗum welde ko aroyta yeeso kadi hande mi yinno jewten hunde so tawi a jaɓani kam ɗum kadi gandira pamira kadi min won business gonnomi mo ganduɗa hoore ma komin jiɗɗo hen yaltude yi ko addanma de business ma wona ɗum liggey mama eyyi ko liggeyam si mais mi yii ko ɓuri ɗum jaggumi mi yii ko ɓuri ɗum taki jinmi hen yaltude joni noon Aissa gonɗo caggal ma o mi yi e sa ko halis woni hen halis kewɗo 100 millions woni hen 100 eyyi 100 millions woni hen 100 millions 100 millions wona haydara ko chiffre tan mais 100 millions o yimɓe ganduɗa hoore ma mi duttini liggodirde ɓen ɗon foof jinmi yobde goto foof halis mum ha laaɓa daña no jaltirmi hen a faami ko ɗum ɗon waɗi 100 millions noon an jimmi ɗum resdude jaggana kam ɗum min ken wa moftude 100 millions 100 millions mom ça c'est trop ala aɗa wawi ɗum moftude wona haydara wona haydara so tawi tottumami ɗum hoolarame ma yettima toon no fewi kadi min mi ala neɗɗo mo gandanɗa hoore ma mbeɗa wawi yettidemi won hen haalaji kadi ha andanami dal a faami tukalirmi ɗo 100 millions mom eyyi kono 100 millions wona haydara min jimmi tan jaggana kam ɗum hani namdimami ɗum foof d' accord ɗum tan jinmi ya waɗnam d' accord joni noon an tanna sa yeɗami noon mbaɗa hen course uji ma kono ma ñam ɗum fodde kadi mi resnima ɗum tan wona haydara 100 millions ko chiffre tan d' accord haade ko noon jiruɗa ɗum inchallah mami nanggu ɗum an e ñalawma cukalɗa fof inchallah ko Allah bonno hoolare jomam ya Allah wallahi amin amin ɗum tan padme ma kadi anatan aɗa wawi wadde course uji ma noon kono ma gen hayso de memata hen amin seeɗa tan mbuɗum memata hen en tottirɗa ham ɗum ni kono jogirtumi eyyi kono angara mi yemri ñama hen seeɗa non joni aɗa jeen sooroma comti mbaɗen ka serre mbaɗma change ɗi comti hanti jeen jam tan kay mawɗo wonɗa ok bisimilla moon on ari bitig ami façon jam tan wonɗon kay madame koko falnoɗa prêt à porter walla couture si ko prêt à porter kono ar bisimilla oɗo ko brodé waɗi robe haalle oɗo ko comme tay bas fofinoɗo ɗi bonɗa ɗi nan ɗo ɗiɗo ɗine jooɗi bisimilla dal ɗine mbeɗi kam dal paɗe kadi o dal machallah o dal ne weɗi kam d'accord ardara paɗe paɗɗe ken ɗoyi kay sagji fofinoɗo kala ko faaloɗa min dal oto naati ɓernan de oɗo on rek an bon d'accord ɗin to après comme ça yo accumi yaha bienvenue monsieur madame tani ma ari merci kino ɗo comme waɗa rek ɗin ɗon eyyi fofinnoɗo ala porte what numéro madame ayi bitiɗo ma faaloɗa yo ɗin ɗo fof piiɗiɗo il faut
koy ni hay kolmo ɓorne ɗa fof watta ɗo kene inchallah paɗe ɗin ɗo sagne non fof no yori mo fof no yori ɗon goto inchallah min wattuɗo inchallah d' accord à la porte ok d' accord merci ok ok machallah ken jeeri ko mo comme jeeri kon yoɗɗi machallah mi yettiro ko waɗi classe kamɓe kay o heeri ko machallah maro ma jagguma kam si ce min ɗiɗo genre weccimi téléphone am kadi a hoppi nder place to sa ƴeewi haali bon e dow table makko he waɗa yinno mi yiyaani kono mi cikkuɗo mata ka itti ɗum newde poste ma alay sam ɗan mi yiilo wacci annena haanguinama ɗan mi yiilo mi Ouvre ça. Allez. Tu es en état d'arrestation. Mets-toi là-bas. Tout ce que tu peux. Maîtrise le jeudi. Ferme la porte. Voilà. Assez. Commissaire. Commissaire. ah ok monsieur Comme ko tu dis, ɗo no yetti téléphone. d'accord ok d' accord à la porte là merci beaucoup la ilaha illallah Zeydi na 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 lanke na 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 lanke c'est Bassirou jantal jeewol café mi an somi anduna ɗo addantano komi arta aɗo heewi probléme aɗo ɗon weli hammay ene Kay. kuuɓi e wadde e ɗon place o heewi probléme non c'est a waɗi hit c'est quoi Umaro mais attends ko ɗum waɗi o galle men ko galle musiba waɗi noon ɓe jeeya ko mali ko hare tan non hare non non Bassirou waɗi noon oto yaade ɓe ko famille musiba hare ala waɗi anta mais Bassirou en cas si hirama si waɗi noon an c'est quoi le problème warɗo wonde famille musiba ay wonayi oɗo non dara o ñanden are ɗo wiyam yeɗum kafe jeeyi mum kafe o yehi o addi mawni ken kon pour yo fiyam wona goonga yen kaf Jeeyi mum. kaf gadda king kong fima ino fiyam wona noon wayi mais hoɗum wiya o ñanden mi ari ɗo mi tottimo 2000 francs min mono mi yeyam café ni o wi kam yo yaa ha ɓurini artan tottama cewɗi ma mi yeehi mi arti o wi mi tottanimo haydara au fur et à mesure que yaami haalimi koton non ɗum affaire 2000 francs café ni non ɗum wona probléme he bas ɗum wona probléme hejangi winam arɗo ha kam woni boyo kay woni ɗo dugu to gon Bassirou an yani si waɗi Dara kafe jama. wallahi ɗoɗo siwatno kafe o neɗɗo moƴƴo ala probléme heewi guiri non Bassirou ko neɗɗo moƴƴo ha ala la mi nangara non jago weccito an garta ko woni yani nani o kafe ala change to ko wala ay ɓe ƴeew kono mi ala probléme mi haalama nani réalisateur goto ari ɗo mbimom clip men o jiɗɗen waɗ ɗum ko dow asaman yo ndar ko yimɓe nowi toon yimɓe mbat toon hojom mbaɗen to clip o o kilo ma hawde dow asaman ko meeɗa waɗe ɗum waɗi koye ji waɗa ɗum réalisé kanko waɗi yaade nani yaade kafe ala kafe de Bassirou ala change tade ay kono noon mi haalama ay o woni Wally Seck leñol la men ndeysan minen hartude rem o min jogui mi yiɗa noon yidde moon wona yidde WhatsApp nani aɗen goni yidde WhatsApp yidde statut 24 heures yeehi yinmi ko yidde moon wona yidde profil gueɗɗe ha maydon kono so wona ɗum ha o woni Wally Seck amen kanko min jogui ala probléme kanko woni naalaka ko men neɗɗo moƴƴo woni ɗo ala probléme sukaɓe joni ɓen ko yidde WhatsApp tan statut boni kalda keɗɗe min weli mo machallah an ma yeey kef ha Dubaï yani nanimo café yaay luuɗo kono luuɗo Bassirou arka min namdoma ay arka hoko ñib ay jal accam yer kaf ar min namdoma ɗum no heewi guiri hoko ñibbi namdoma a yamfata min tan accu seeɗa han kama sikkayno a waɗani détournement de minute minel Hein. ala
laccare le ko kala ko non bila kafe den yaari nani mo café on son ko kay windu son ah bon mi windu non dokumam dewnel was dewnel o jarat joni on joni da don yeyi kafe ni ay accu hakkil bawa ko tawa ko heewi quoi ani parfois tawa ene heew ko non kay at least extraordinaire gonta après tawa gom kafe tan wata machallah ay kafe de ko tawa kay fo équilibre machallah café ernam dogi ni jarama an kay hande non keddata haade yar kala keddude kafe ala sa hetti mi yarat ala mi jogo dare ma de kafe si wala café machallah kada gadde machallah weli a weltim weltima woni on gonta haade ala pari yow kono holli moni ho on kinkong ni no yes thank you mawna yow Allah witta tan jaam ojo madame ojo merci ana jogi numéro am kesso madame ojo Allô? Oui. Ah, on gaddi bagage o? Non, wona oɗo er kaldunde. Non, gommi ɗo vraiment kam gommi koye tranquille quoi. Komi jippire mboɗo woni oɗo loto mboɗo fiija quoi. Franchement. E o, bon, goppana ɓoya, ha ɓoya après. Allez. Police! Gardez le silence! Monsieur, vous êtes en état d'arrestation. Sors par la somme. Sors. Sors, vas-y. Rapidement, sors. Allez, sors, rapidement. Yann. Comment? Sortez, monsieur. alerte lem Et aussi les mains en évidence. Les mains en évidence. Sors. Vous avez droit de garder le silence. Vous avez droit à un avocat. Si vous n'avez pas un avocat vous sera remis de vice. Oui. Allez, tu vas. Rapidement. Piindi TV hokkanno on série mon Zeydi le fils de Khalifa.